أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بنجرا بتد بهري بأن ينغى منظومة الزينة والجمال لأن جاري الباب الثالث في جمال الحياة. يود غورنام نهون يوجي إن كالي دمال غرنال هون جوميرا يوجي إن كالي ما ولا إن كادان دمال دي دبا إن كالي هون ويندر ندفو يوجي hande kalaten ko yodde gurdam o yidi wiidema ko hunde wurde buri nde yoda nde wurani nde yodde hodere joni wana ene yodi kono nyondam mum beydata ko nokkuyel gotel tan dari kono neddo o wona jereyel ha boyo wona cugolel ha boyo wona bafde ha boyo immo daro ha boyo ha école ha boyo gotel fo e jondam mudum gotel kadi ko non way nyande jibinande ko ni way ha boye wayandari ha boye wayandari ha boye wayandari ha boye wayandari kulle gurde de buri de ngurani de yodde ko dum yidi wiiti. Bismillah. Wa al-babu salisu fi jamal al-haya. إنما الخلق في الحياة كماء أنزلته على النبات السماء، هي خضر مع الصباح هسان ومع الليل لونها صفراء، وأرى الأمر والحياة ازديادا في أمان وما لهن انتهاء، حلقات الحياة للناس 5 أجملتهن آية غراء، وهي الله بعد لعب تلاه زينة وافتخاره والسراء، يلعب المرء 7 في سباه ثم يلهو بمثلها ما يشاء، ويليهن زينة وافتخار ثم يلهيه أهله والثراء، وأراها حياة هس ومعنى ولكل من أنصرين اشتهاء، وحياة الأرواح فيها ارتفاع حين تسمو فأصلهن الضياء، ومن الروح في الحياة 3 وهي العلم والتقى والولاء، وحياة الأجسام فيها استفال إذ من الدين أصلها الظلماء، يشتهي الجسم في الحياة 3 وهي النوم والغذاء والنساء. تلك كنيا فصل جديد نيان فو فصل. الباب السادس أو إنما الخلق تقوى في الحياة نغورنا كل غورده ده كما إن ويكون نديام أنزلته جبني نديام دم على النبات يبودي السماء وأسمان دم ko Allah haali dum Allah wi innama masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samai fahtalada bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. kulle gurde aduna de way kono ndiyam jippima e leydi fudi ene yooɗi ha ɓoyi ɗasɗi ha ɓoyi saritima fo maayi hendu weɗi nawi. Allah wi ko noon gurdam way. aya goɗɗo o ɓuri judde aya goɗɗo innama masalul hayati dunya kama in anzalnahu min as-samai fahtalada bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wala namu حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلنا سيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفسر الآيات لقوم يؤمنون ما ولا يؤمنون ما ولا أن الله ولا بامي وي إنما الخلق تقوى في الحياة ينبورنا كما إن ويكون ديام أنزلته جبني ديام دام على النبات يبودي السماء وأسمان هي خضر أنا بولدي أنا هتشيدي مع الصباح سباق subaga hande tawne heccidi hisanun ene yoodi wama al-layli jamma nde jamma arata lawnuha taw mbaadi ndi safra usoydi jaha awoya nde ngawɗade fuɗa to fuɗata ɗo ene heccidi ene yoodi ha ɓoyi yaltina waɗa basalal ha ɓoyi maayi neɗɗo ne ko noon way o jibinama ko cugolel ko dereyel omon naata école ha ɓoyi omon duhne ha ɓoyi omon ɗanno yiloyo kalis o arti omo humane o waɗi galle wonima ha état suji makko o état ɗi keewi ha ɓoyi feere makko boni o mayi ko ɗum tan rewate gasi ɗitamoy ɓiggel adama ko ɗi tan o moni waɗani wanne ko mayi tan rewate o gayni. hiya khudrun ene hecciɗi ene bulɗi ene ñebbiɗi khudru ko couleur ñebbe ma as-sabahi subaka hisanun ene yoodi wama al-layli nde jamma arata nde lawnu ha mbaadi ndi safra usoyɗi wa ara al-umra o mbeɗi yiya gurdam wal hayat wa ara al-umra mbeɗi yiya gurdam woni duuɓi wal hayata e gurdam isdiyadan ko ɓeydogol fi amanine gooɗallaji wama lahunna intihaun gooɗallaji ala to haaɗi neɗɗo wurata tan ko ñande fof mo ɗamini hunde ñande fof mo ɗamini ɗum ɗo ko nden o wurata so ɗamtinima o fimtima tan gadina o maayi kono ñande fof mo ɗamini nde ɗo hunde no waɗa ñande fof mo ɗamini nde ɗo hunde no waɗa ko ɗaminto ko ala gasata ñande fof ko ɗamini ɗo goɗɗum. wa ara al-umra mbeɗi yiya gurdam woni duuɓi wal hayata e gurdam wa ara al-umra mbeɗi yiya duuɓi wal hayata e gurdam isdiyadan ko ɓeydade fi amanine gooɗallaji wama lahunna alanaɗi intihaun timmode
halaqatul hayati oyi jolɗe gurdam linnasi yimɓe wonande yimɓe hamsun ko joyi ajmalat hunna renndinide ayatun aya garra un aya bulɗuɗo aya goto ari suratul hadidi haali no foti neɗɗo wurata jolɗe joyi neɗɗo wurata e muɗum ɓinguel adama ko jolɗe joyi jogui halaqatul hayati jolɗe gurdam linnasi wonande yimɓe hamsun ko joyi ajmalat hunna renndinide ayatun aya garra o bulɗuɗo wahiya llahu fuɗɗorto ko fijirde cukalel tokosil sa addi bik nanga hen sa addi course nanga hen sa addi lettere nanga hen kala ko gadduɗa nanga hen cukalel tokosil allahu ala hakkille taw kala ko ɓattinɗa ɗum nanga hay sa addi feetere jeygol me matte anda hay hunde wahiya llahu ko fijirde bada laibin allahu o arata ko bada laibin caggal fijirde allahu o ko ɗayre wiyete allahu ko ɗayre o ɗaya bada laibin caggal fijirde nde aɗoto talahu rewa hen zinatun cuɗari wona e sintade to yiya fof mo peño hankkadinna to yiya fof mo ɓorno paɗe joɗɗe hankkadinna mo waɗa ɗo puddi en hankkadinna ɗi ɓorno ceenuji en waftikharuhu rewata hen komo waso hankkadinna mo waso ɓe jogui hunde manire mi heeɓi hunde manire mi yeehi gabon mi waɗi toon ɗuma to mi waɗi to rewa hen wassara'u ngaalu o alɗi o dañi wassara'u dañi o alɗi omo facciranma ɗi o wi yal amol mar o neɗɗo fijan sab'atan jeeɗiɗi fi sibahu nde woni cugolel nde duuɓi jeeɗiɗi ɗum hawrata summa yalhu refti o fija o ɗaya bimisli a hono muɗum ma yashau ko wela wayali henna zinatun ciɗari ndi rewa hen hande o peño hande o ɓorno ɗum ɗo hande o waɗa ɗo feggere janggo o ɓorno ɗe ɗo paɗe waftikharun o waso mi heeɓi ɗum ɗo mi dañi ɗum ɗo summa yuli ahluhu o refti koreji makko itta hakkille makko wassara e ngaalu makko wa araha o mbeɗi yiye gurdam ɗam hayata hissin ko hayatu ngoos wa manan e hayatu firo gurdam ko pecce ɗiɗi gurdam ngoos enen daara omo dilla ɗum ene woodi gurdam goɗɗam ene woodi ko hakkille wurata ɗum ko ɓernde wurata ɗum woni gurdam pire wali kullin ene wodani kala gotel min unsurayna haqiqaji meɗen ijtiha un tuuya neɗɗo wona e muɗum ko fittandu e ɓandu wonko fittandu yiiɗi wonko ɓandu ndu kadi yiiɗi wali kullin ne wodani kala gotel min unsurayna lasliji meɗen ɗiɗi ijtiha un muuyo wa hayatul arwahi gurdam pittali fi hartifa'un fay ko dow pittali gurirta ko dow hina tasmude ɗi ɓamtudonde fa asluhunna simi lasli majji addiyaw ko foyre lasli fittadu itta koye foyre itta koye annore wa munar ruhi fittadu woɗete fil hayati e gurdam salasun ko gueɗe tati wa hiya al ilmu gandal fittadu wurirta wattuga kulol Allah walwala e wonde waliya Allah wonde gando fittadu no wurira ɗum ɗon en jiyata fittadu ɗum kono gandal ne weli gandal ngal est ce que aɗa huɗuko ñaama ɗum huɗuko ñamata ɗum nofuru ñamata ɗum huɗuko ñamata ɗum kono gandal ne weli ma Allah welani ne weli ha maayi ɗum ko fittadu wurata ɗum wa hiya al ilmu wattuga kulol Allah so andi haw gayni o huula Allah wona e rewde Allah so rewi Allah haw ɓooyi walwala o wonta waliyu Allah fittadu ko ɗeɗo gueɗe tati yiɗi wa hayatul ajsami gurdam ɓalɗi fiha stifalun ko less fayi ismina ɗini asluha simi lasli pittali ɗi itta koye ɓakkere asdalma itta koye ɓakkere ni ɓinɗo wadde ko gueɗe ɗiɗi Allah renndini fittadu ittadu e annore nde ganduɗa ko dow fayi e loofal ngal ganduɗa itta koye ɓakkere nde ganduɗa ko won niɓɓiɗi ko ɗum ɗen gueɗe ɗiɗi Allah renndini waɗi ɓinguel adama wa hayatul ajsami gurdam pittali ɗi fiha stifalun ko lesdugol wona e muɗum ismina ɗini asluha lasli majji itta koye ɓakkere adzalma'u e niɓɓere yastahil jismu ɓanndu fil yiɗata fil hayati e gurdam sala tan ko gueɗe tati wahiya nawmu ɗanade wal gisa e ñamde wan nisa'u e yettade rewɓe adduna ko ɗeɗo gueɗe tati yiɗi yo ñaam yo ɗano yo yetto rewɓe ɗeɗo gueɗe tati tan yiɗi gotol fof yiɗi gueɗe tati deften hen innama al khalqu ganda tagore nde fil hayati e gurdam kama in way kono ndiyam anzalatu jippini ɗum ala nabati e dow puddi assamau asaman hiya khudurun ene hecciɗi ma sabahi wondude subaka hisanu ene yooɗi ene garɗi wama alleyli so jamma ari lawnuha mbadi ndi safra'u taw soyɗi mayi wa aral umara o mbeɗa yiya duuɓi wal hayata e gurdam isdiyadan ko ɓeydogol fi amanine gooɗallaji neɗɗo wura tan ko so en ɗamini wonko ɗamini moƴƴere wama lahunna alana gooɗallaji ɗi e yalaji ɗi intiha un timmode halaqatul hayati jolɗe gurdam linnasi wonande yimɓe hamsun ko joyi ajmalat hunna rendinide ayatun aya garra o bulɗuɗo in aya biya o innama alhayatu dunia laibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun baynakum wa takasurun fil amwali wal auladi kamasali ghaysin ajabal kuffar nabatuhu wa hiya allahu
ودائر بعد لايبين شغال في جيرد تلاه ربه زينة سنكاد وافتخاره وسقول مكو وسراوي الدغول مكو يلعب المرء ندو فيجن سبعة دو جيدي في سباه تشغاكو مكو ثم يلهو ودايا بمثلها هنا مجمع يشاء كو ولا ويليهن زينة سنكاد ربه وافتخار وسو ثم يلهيه أهله كوريج مكو بلسنا اتحكيل مكو وسراوي انغالو مكو وأراها ويمدي غورنام حياة حسين غورنام موس ومعنى غورنام فيرو ولكل نوان كلا غوتل من عنصرينا الاسلي جميدن ديدي اشتهاء مو عنصر والاسلي عنصر الشيء وجوهره حقيقته حقيقه من عنصرينا حقيقه جميدن ولكل نوان كلا غوتل من عنصرينا حقيقه جميدن ديدي وني حقيقه الروح حقيقه الجسم اشتهاء مويتا وحياة الارواح غورنام بيتالي فيها ارتفاع بامتو حين تسمو سانغاد توواتا فاصلهن الاسلي مجا الضياء كفوير ومن الروح فتانو وادته في الحياة أمورنا غوداجي فتانو يلاجي فتانو سلاسون كتاتي وهي العلم غندال وتغاي كل الله والولاء وند ولي ونفناء في الله وحياة الأجسام غورنا بالدي فيها استفاد ونمون غولستغول اسم الدين أصلها سبيل الاسلمجي كو إتا كو بكر أصلها الظلماء الاسلمجي كوني بره يشتهي الجسم باندو انا مويا في الحياة امورنا بسلاسا جدتني وهي النوم داناد والغذاء نيام دهار والنساء يتاجروا وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.